Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, en garti kadi e windande meɗen onon jangoɓe jangde yawde. Winoɓe jiyata hay batte e bindol, holno ballirte ha batta yiide bindol. On jii ko woni ɗo ko dow o kam Allah wallino on jangi ɗum, sabi mi hollino on a mawɗo, mi holli on a tokoso, mi holli on a poɗɗo, kadi kollumi on i mawɗo, kollumi on i tokoso, kadi kollumi on i poɗɗo, kadi mi holli on e mawɗo, e tokoso, e poɗɗo, kadi mi holli on o mawɗo, mi holli on o tokoso e o poɗɗo, kadi mi holli on u mawɗo, mi holli on u tokoso e u poɗɗo. Ɗum ɗo woni ko jangano ko wiyete masɗe Pular ɗon kaaɗi. Ɗe masɗe noon ngar mi holli on hoto natirte e alkulal maso. Hande noon ƴettuɗon ko a o tan no natirte e baahe tan. Kadi sa gayni ƴettoya i o nanna hen, ƴettoya e o nanna hen, ƴettoya u o nanna hen, gasi wona a dañi joyi ma. Holno alkulal masirte gonɗa e hollede, joni daten jangde. Ɗum ɗo ko Dental Dina TV, Dental Dina TV nani, ko ngal ɗo woni moftirde ko jangete ko. Kala hen jiɗɗo nadde Dental Dina TV, jahata ko YouTube binda Dental Dina TV e ndiɗo mbaydi, jiyangal. Sa yingal mbaɗa abonné, on saha kala ko golla yettoma, walla ko janginano ko adi hande ha yetti hande nan to moftanima. On saha noon an gonɗo heno, a wiyama ya waɗ hen ballal ma fodde kaɗa jinguira golle men jahoje ɗe. Nde wonno ɗeɗo golle ko golle rendo rendigo, nafatano ko goto kala men waɗa hen jungo muɗum e duuso muɗum ha mbawen jangude. 77 906 14 81. Oɗon gandi numéro o, mbaɗon hen so Orange Money, so Wave, so Western ñamana garam, ballen galle golle. Mbawen jangude, mbasen jangude, mbawen jangude, mbasen jangude. Gonen jingoɓe, jinganteɓe, walleteɓe. Joni noon hande noon woni fandare men tan ko arde hollum holla masirte sa faye masde. Wadde ɗo jangonoɗa, oɗo goto wiyete a e jangde Pular, gasi mangal. Ɗo tan wiyete a ko jangete e Pular e hewde a tokoso, ko ni foti. Ko jangete e masgal a poɗɗo e hewde, ko ni foti. Wadde ɗo tan gandata kadi a ma gasi, a andi a mawɗo, binda. Tawde a andi ɗum, binda ɗum. Tawde a andi ko ɗum wiyete a tokoso, binda ɗum, janga ɗum, mbawa ɗum. Tawde a andi ko ɗum wiyete a poɗɗo, janga ɗum, mbawa ɗum. Joni noon bane ko heewi ko fof yaltani ɗo. Wodi ko ba mawɗo e ba tokoso. Ko jangate e ba e hewde, andi ko ɗo haaɗi. Joni noon oɗo a e oɗo a ko gotum.
ɗo fooɗani o goto wiyete poɗɗo. Joni saɗa masa noon woodi ko heeda yeeso walla wona caggal walla lombo, kala alkulal ngal janginta ngal masata mbiyata ko ba ɗo wasa fodde, tawde a jangi ɗo fooɗani, wadde mbaɗa he masgal ngal fooɗani mbasa fodde. Tawde a hollama ɗum ɗo wiyete a poɗɗo, wadde a wi ko o woni ba tokoso, a waɗi hen a poɗɗo, so fooɗi wadde pooɗa no mbiyata mbiya ba gasi. Wadde pamɗa woodi tan ko ba e ba gasi. ɗo woni masgal a ko jangi e ba. ɗo sa wawi ɗo hankkadi a yalti e majjere ɗon. Joni noon ƴetta masgal ngal a dow arde. ɗo so woni abba tawde fooɗani, oɗo wona poɗɗo mbiya a gasi. Hankkadi ko jangate ab ko jangate e ab a gayni, a dursi ɗum. Joni ɗo noon lomba ɗum. ɗo mbiɗa ko bab, a fooɗani. ɗo noon a yi hen podgal, wadde mbiya baab gasi. Hankkadi a andi woodi ko ni woodi so adima, ko ni woodi so masɗe ɗe goni caggal, ko ni woodi masɗe ɗe lomba hakkude. Ari ardi hankkadi kala masgal alkulal ni masirte. Mbiya ba a fooɗani, jiɗɗa ko fodde mbaɗani, ayi a poɗɗo nani, wadde mbiya ba. ɗo ko a o heedi yeeso fooɗani, ɗo ko a o heedi yeeso ene fooɗi. ɗo noon ko a o adi arde, ba o fuɗɗi arde, wadde mbiyaɗa ko abba, ayi a o adduto haalede abba, ayi a b, ayi abba. ɗo ko a mbiya b, wona ab. ɗo ko ab, ɗo ko ab. ɗo ko babb, ɗo ko baab. Hankkadi ko jangete e ba mawɗo a gayni, ko jangete e ba tokoso a gayni, ko masete e a muɗum gasi ko ni foti. Ma woni ba, ma woni ba, walla wona abba, walla wona ab, walla wona babba, walla wona baab. Ni foti, ni alkula masirte. Ko adi ko masɗe ɗe keeda yeeso, ɗimmijo o masɗe ɗe gato arde, tataɓijo o masɗe ɗe lombo hakkude. Wadde ayi ɗo ko masɗe ɗe keedi yeeso. Goto o wasa fodde, goto o fooɗa gasi. Teskede ɗo fooɗani, ɗo fooɗi. Wasata fooɗa mbaɗa ɗum no mbatta, ɗum mbatta. ɗo sa waɗi gotal a fooɗani, gadɗo gotal fooɗani. Wadde ɗo ko mbaɗɗa ko gotal no mbiyata mbiya ba. ɗo ka poɗɗo mbiya ba. Wadda faami woodi tan ko ba e ba. ɗo gasi. Wadde woodi tan ko ab, ab. Ari ardi. Wadde woodi tan ko bab, baab. Gotal ngal wasa fodde, sa andi ngal ɗo tan ngara pooɗa. A wi ba, a andi ba, ngara pooɗa tan mbiya ba gasi. ɗo tawde a andi ko ɗo wiyete ab, fooɗani, ngara pooɗa mbiya ab. ɗo a andi ko bab, fooɗani, ngara pooɗa mbiya baab gasi. ɗum ɗo sa waɗi ɗo tan hankkadi ko jangete e ba masiraɗo a dursi. Kalɗo ɗum windoya e bindi a janngani, andu ko ɗo woni ɗiggani. Mbasen heñade, mbasen heppude, jaren jam jam ken hoɓɓe e muɗum. Hoto ƴeewe wiyeɓe ɗum ɗo janganoma janguitama, an a jeyaka e ɓen. An jeyɗa koɓe janngano, garɗo jangude ene janga ha yanta e winoɓe jangi.
an mo jangunoɗa wawa garta janga mbawa, an mo wawano o jangu mbawa, an bawɗo jangu ɗum ha ganda no jangirte, kadi ganda no janginirte. ɗo ko heblo jangoɓe e janginoɓe, ɗum yo ande yo faame. Ngoɗo heblo ko heblo jangoɓe, heblo hen janga hen, ko heblo jiɗɗo janginde no janginirta wawa janginde. ɗum noon wadde on tottama jangde e jangingol. Jange mbawe mbawon janginde, jange mbawe mbawon janginde. Mo jangani ka janginta. ɗum noon ko janguɗo o ko on ɗaɓɓirte janginde, ko janguɗo o ɗaɓɓirte janginde. Mo jangani o ɗaɓɓirte ko jangude, mo jangani ɗaɓɓirte ko yo jangu. Janguɗo o ɗaɓɓirte ko yo jangin. Wadde ko janginowo e jangowo ngoodi e ko jangete ko ari ardi. Oɗa no wiye janginowo, o wona ceerno o to wiye jangowo, o wiye almudo o. Koloniɓe jangde, wada ceerno o ene janga, almudo ene janga, koloniɓe jangde nde. Joni noon oɗa heeroɗo wiyede ceerno, oɗa heero wiyede almudo. Gasi anne so ɓooyi garta gonta ceerno, saabu ceerno o wonno ko almudo omo janga, o wonti ceerno janginowo. Anne so ɓooyi anne a jangi ha wawi, darɗa darɗe ceerno nde, mbatta wiyede ceerno ceerno ceerno. Kadi mbiɗa ceerno, a jangu ha gonɗa ceerno, a jangu ha gonɗa ceerno, anne garɗa aɗa jangina ko ceerno janginanno ko. Wadde jangde ma ko a janguɗa mawɗo, ko a tokoso janguɗa, ko a poɗɗo janguɗa. ɗum ɗo jangunoɗa. ɗum ɗo noon ko masɗe mbiyete, ko ɗum ɗo masete. Wadde a nanni masɗe ma ɗeɗo ɗo yenne, a hollama no woni ton ko ba e ba. Gasi woodi ko ab ab. Gasi woodi ko bab bab. Ko ba masirte a ko gasi. Arwande jiya masɗe ɗe keeda yeeso, ɗo masɗe ɗe gado arde. Ayi, ɗo masɗe ɗe lombo hakkude. Gasi ɗo ko lombal, ɗo ko ɗe gado, ɗo ko wona hakkude, ɗo gona yeeso, ɗo gona yeeso, ɗo gona caggal, ɗo gona hakkude. Ni foti. ɗo ko ɗe keedi ko yeeso, ɗo ɗe keedi ko caggal, koɗe bambaɗe. ɗo wayno debbo ni, yo debbo reedu, ɓingel ngel heede yeeso. ɗo ɓiɗɗo jibinama, o wona ɓiɗɗo o hoto wonata caggal wambe. ɗo noon ko hakkude o lombi, hakkude somo muyna o lombe hakkude ɗon o wone muynude. Gasi a famiri noon gasi kajuma. Tawde noon sa wiyama ba ba, ab ab, bab bab. hankkadi aɗa jale mi tama aɗa yiya ba ba, ab ab, bab bab. aɓe jalma ha ɓoyta annene mbatta jangindeɓe. Ayde aɓe jalma aɗa jaɓa jalede, aɗa wiya ba ba, ab ab, bab bab. ɗum ɗo no winda ko heewi e bindi, kono tawi tan cikka ko seeɗa woni ɗo, kono ko ɗum windata ko wawa hejje camion e bindi. kono noon komo anda anda, e jaɓene anda ha andoya anda. wadde an mo anda o jaɓa anda tan gara janga. An janguɗo ko ƴettu jangina jangoɓe janga. oɗo ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah, Yaya Ali ko Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. Dental Dina TV, an mo jeeyaka heno, jiɗɗo jeeyede heno, mbatta ko Dental Dina TV to YouTube ma to. Jiya naata mbaɗa hulde nde abonné, naata on saha wona abonné ma taw ton ko jangano ko ɓenni ko fof to moftanima, aɗa janga, aɗa abbo jangunoɓe ɓe ha gonta annene gando. Heddino an gonɗo heno, aɗa ñaaga ya waɗi hen ballal ma e jingere ma. oɗo numéro 77 906 14 81. waɗi hen ballal ma, hoto yaw ko mbatta hen ko.
ko mbatta hen ko wallata min min mbawa waldema sabu somin joɓani courant wifi coin so min mbaɗata onon no wonɓe hen ɓe mbaɗata jurum moɗon e balle mon e jingene moɗon oɗon jingane oɗon balle jingue balle ɓe mbi on wona ñagude ala ko wiya ko yon mbaɗe hen fodde kono walla on ha janggon sinno min gana galleji mbiyen dokke e ko dokkal ɗo ko aɗa janga aɗa jangguine aɗa janga aɗa jangguine wadde balla jangguinoma ha jangguinma tawde on joddaki waɗama feere nde mbatta ha jangga mbawa e galle ma a yaltani galle ma wona e poos ma ha ne gara tawa ɗon jangga mbawa nafma o nafowomo nafma hoto sabbo hoyma waɗnam mbaɗa namoto koye teddugal ene yooɗi ene yooɗi ene yooɗi ƴette kuɗi mon e carnet mon mbañiton janggon ɗigga jangue son mbawi jangguinon jangue ɗigga son ɗiggini on saaha mbawa jangguinde heddiɓe ɗum woni wiya ko jangue beele mbawon mo janggani wawata waɗa jangue beele mbawon ɗum woni windande men adine nani windande adine nanɗon jangonde mbawonde son mbawi ko oɗon jeeyi babal yo Allah hokku en nande e famde wassalam